yimɓe ɓe ni woodi ko pori nangude ngalu ko ladde nde mboyi noon si daari Sénégal piino foti fodde ni hande kala ɗo wawa wiyeede affaire ladde ala ɗo nde holtorano si wona ɗo région Kolda ɗo région meɗen ɗo tan natannoɗa tawa ko wiyete gungu naata tawa toon ɗini woodi e leɗɗe ɗe mbawɗen naftorade to fanne ko ñamte ko ñawdorte e ko way noon kono noon nden ladde haɗani o jamanu mo gonɗen ɗo o nderin soppe ko muusi coppoɓe ɗumen ɗon ɗinin ganda nonde fota dandirede kala ɗinin anda ko ɗum addi noon bo si tawi o ladde ala ko ni wayno gurdam ala par ce que ndiyam mankat si ladde ala a tawat ɗi woodi hen kulle goɗɗe ɗe gandiranta en tawata ɗum toon ɗi woodi hen huuɗo ko naftoranno ɗen e nokkuji kewɗi en tawarano ɗumen toon boyo leɗɗe ɗe haalaka haala ko ɗum addi noon maɓɓe service eaux et forêt to fuɗɗi région to ha e nder département ji ɗi ɗin woodi golle koɓe mbawi wadde si tawirani ɓangi yeru hirande 2017 maɓɓe on ɓe mbaɗi hen fayda pépiniére ji majji 56 pépiniére noon ko nokkude dula ɗo yimɓe toppitto lekkon koñ guittata kon ɗon yahe awoye dula goɗɗo ɗum ko pépiniére ɓe mbi noon ɗin pépiniére si en laari e banggue ladde nde piiwi ko wawi hen waɗede Vélingara ɓurno toppitade par ce que maɓɓe tan e nder temedere ko ɗaɓɓere no Vélingara kancan waɗi hen 60 woni 60% e fanne ɗen golle poɓane noon service Vélingara o e capitaine mo tamɗen ɗo e personnel muɗum ɗo ko ba am laami ɗo ba am jeyi ɗo ha he bafore jeɗo kosan hoɗo ɗugono gon ibije ha jam tan bafore elayi terrain o ɗo min terrain o ñiñatan fa ɗo terrain o yiyayi ngesa o iɗa karfa ayi ɗo to hita duuɓi tare nino rema ala ko moƴƴata hikka noon ko segeli soppan min ɗo ɓay bafore an ano selli an coppa hoɗum coppatani bafore ano selli joga bula kam ne simi selli ba am laami ɗo ba am woni ɗo sinci nde saare mbiya simi no selli ko a wona sellani ceɗɗo bamma sinki nde saare ko ɗum waɗi an mbiɗa a soppoyani segeli mi tewi bafode ho an a yiidi ɓe foraɓe yiideɓe tataw hoɓe ba am ma yino kañ formi yiidude hetto ga hetto ga hoɗum mbi bamma wodani nde ladde o boymano nde ladde ɗe jogui tannaɓe ɗumen hoɓe est ce que han andi ɗum hoɓe min komi conseiller mairie anani conseil hoɗum conseiller ko mairie ɗon a ko naɓa domaine kala environnement mi woni est ce que a faami komi yitaman ɗo ya soppoyde ano foti yaade yiidoya d'abord e mairie o ɓe hollama nokkuɗo poɗɗa soppude ɗo mairie o kadi jaha kadi toto conseil départemental après noon ɓen kadi mbaɗa ɗumanti yoɓa kalfa a faami kalfa yettoyɗa ɗo o sopporo wona janggi école yaara ɗum ɗon to mairie maro ɗo mbimi o mbimi ande gonɗo warna waran haala mi soppani anene mi soppat awo ceɗɗo a wara arde ɗo mbiya a ɓuuri amen goɗɗum ɗo wara wonde ka teñal imanan ɗo mi soppat bafode yiideɓe poɗɗa yiiduɓeɓe koni mi yiidani ko ba an gonɗo mo yiiɗi de o ma yi bisimilla an gota mi soppa mi tahay kay iko latel fulol mum tolel fulol mum tole takede ko am ɓuuri wonde tole ko a woni ceɗɗo ɗayɗo fulol yon tole takede ɓandiɗa ko laamu to garani ko a woni ceɗɗo ɗayɗo boborde merce molor ɓe heeɓi ɓe yalti ɓe guddanta kam ngal ɗo dammugal mi tampi kala komi aawi ɗo taw ɓe uddata ɗum haa ɗiɗo baali fof ara ƴakka ɗum kono ngol ɗo ngol mi halta hay hunde ina cokayel ɗo motta wara kam mbotawa kam ɗo sella diaye ayan hay goto mo jiira an ala ko he kono kaña ciro maɗani
sono mo dayana haciro hono way sallam taw hore yaha anye emila yamna soppo lele le andi an sona an ka nanon di sak way hantiri ko do darda min de min kanye si gendambo sumo soppo na yani kam ledde njorde de mbiara wala andi ko don cikuma ron kala bammi mari kanye ajelle o mbina yara cenu yara sona nyala lekal sona okaram lekal min no mi lewen min sona mi lewen tawi kam do okaram lekal wala yara njodere enen did ayen ho ananani ko hala ko ananani ho toppugol le tecce dini hada ko ananani do ko reytula dum kala heccanke mi yano weli gara mi yotti mi tay ko dum woni reño mabbe ngoron mi artino joni min galan pour mi hallama dum an ana wiya kon ko ay hande ladero ata sona jafoda no kono mi yata mi hallama no kala hunde wotere ko mi fala an on tigi hore ma o ma bilambo nyahani do na ba boppamo ga hora yahoy min non de ko mi soppi leggal ko mi soppanno ko kono joni mi soppi ta leggal e wurde amen dum sia soppani ko haajuma kanye ko haajuma mi sona haaju alar mi sibe soppani ken da mata gas di me soppani le ene hora ko men defirta me le ko men defirta kono le en yorode e ngana way dum yaru soppo yaru be leddo mi wa wara le en yorode e tanaka ko le de kecce de ko den hada no soppede ko ledde ga bayna am de ko dun tawde en jibila tawde mo be le di lawaya mi kala ko mi lewayan dum siapa mi hala ni malo sona okaram leggal en kaboyat wallahi sona ay o faafe mo jogi mi do ko riddi amma mi nani hala ni ma jabani on viendra anana an immanam do dum ko haajuma aka manti ni tewi ni manti genna mo manti ni la Oui, mais vous êtes où là? Dans la zone de Bongonto. Ok, d'accord, il faut bien surveiller là-bas. Hein? Ok, d'accord. Attends. Jeune de Kanja, il demande 218 plantes. Malikum salam. Concon. Salam alaikum. Chef Diop. Bonjour, tu vas bien? Chef Diop, alhamdulillah. Allez, prenez place. Allez, prenez place. Ça va? Tu vas bien? Diop. Jamtan Gonda. Jamtan. Anko ya boy hilo de. Tu wadi nanda pula. Wallahi ayi. Jo mi nandi pula. Mi boy fula du. Min sa jo mi no fala nje ton kam kande. Ayi. Jette kam kande. Binyo. Ka hale ka dale. Dum adani kam do. Diop. Ayi goy. Ala do mo wawta jodde. Sabna bernande ko di metti. Qu'est-ce qui se passe? Hodo wadi. Ayi. Hodo wadi. Bafode. O mawɗo wiyeteno Bafode min ana andi komi conseil ɗo mairie ɗo hoole mais attends Bafode même Bafode là le fils de Jarga là ko kanko ɓiɗɗo Jarga o tigi ko kanko oɗi haɗa soppugol toron ɗon wiyaka mbo ruttitirin wiyoyo ko segeli soppoyrani soppi biyu ndela nder koɗe kecce ɗe mais attends joɗo est ce que a lamdima mbo jogui kayri walla mbo ala kayri mbo ala non mi landimama ɗum gimmoɗa nimoɗa ne kippoɗa neɗɗo anda mo jogui kayri walla ko alaɓa pos chef Diop mbimami mbo ala ko min on landimo ɗum mbo arani ko mairie amen ɗo mbo yahani conseil départemental hole mbo ari ɗo non eyo je le connais très bien mais c'est un jeune petit là ko kanko d'accord joni mbaɗen feere jayi ɗo wonɗo ano pari jayde bimi o ano pari jahen toon ko jo a yiiɗi yam ko toon yoɗo ma ko jo en jahi o wati ɗo mi haldata e maɗo ɗo mon soppa ngesa mon soppa o wati ɗo segui connais les lieux ano andi lieu o andi Haron ngandum hale sa o tan jahen ala hakkil baba cinsa ɗo mi waɗa segeli mi remi to moƴƴani mi remeti ɗo ka wiya wata mi soppay ha metta goɗɗo are on tawelan ɗo hakkudan e Allah karfa waɗi hoorema nafigi si tawi ko ɗum woni jikku teɗɗo a yetta mbe an saare ko ba am sinciɗo watta wa fade mi fowro seeɗa fade mi nandi ko nafigi a wattani mi haɓɓa talkiji ɗi ba am acciri kam goɗɗi wallahi si mi haɓɓiɗi ay goto yiitaɗo ko ɗum jolfuɓe weytan nobol artu a taway lanɗo mi sekko hakkille ala ko ɗo fof mi soppaɗan kono tampere waɗi lakkere ƴaari
golle wela koy kange an awiya karfa jiyam minin toni karfa de mo yaade no kala e baddo mannen non o ko agent forêt woni ayno wono yalorto nin do jehen daare hoɗo ɓe jeh assalamu aleykum ha karfa hoɗo waɗi e ko sownade sowna e bafode ɓe kalnama yoole no gaccu soppugol sowna ɗini tayi ɗi lewa ayi wiyo ko leyanni mi anda hettom ka a heddani tawa ano heddi seeɗa mbimi yo ko homo wima mbaɗa ko mbaɗɗa ɗo an ko leɗɗe kicce coppuɗa ɗo lewe fi hoɗum ɗen lewe an a yiyan jorɗe ɗe a wara soppude ngal leggal ngam jorgal ha seeɗa ata on ima ata jeeg chef karfa Karfa accam mi golla reni mi ani kasara jokkitila mi ani galgalada ari ɗo kadi Karfa teggina mi golla mbimi yo hey bafode accu ko mbattani hey teggina mi golla bafode an ko ɗani selli an honno waɗi a yii ko waɗi ko hoɗo mbimi arga imo ko an homboni andi homo woni ko homboni mbimi andi homo woni ayi toni o yingale mo ɓori toon ko foore mi andade wona mi haalanoma arga si mi lalmi sikko foore mbimi arga wasese on andi aɗa huuli a watta jaam ano ɓuri hulle ma on waɗan doy daro an andi pullo suusa laamu mbiya yaade an a hollirandi ba gorko an ko hondu waɗi wata jokkita nani e mbimi daro chef mbonita hoɗum mi dogani ko position mi ƴettata ko hoɗum dogarani ko position mi ƴettata donc ano andi ko mbatta ko moƴƴani ko ɗum waɗi dogɗa mi dogani de c'est comment indema indema hono mbiɗa inde min ko capitaine Diop min ko ceerno Faransi to mi ceernajo to a ceernajo eyi onon ceernaɓe ko onon nela ɗum ko a nela baɗɗo ɗum ok d'accord je me retrouve maintenant onon dans ce Sénégal là maintenant on se retrouve dans le je m'en fous ko je m'en fous o yakki hen pour ko abiɗo ceernajo walla ko abiɗo préfet walla ko abiɗo ɗuma mbiya a soppu yallade nde a woɗani to ko domaine international ko abiɗo jarga on se trouve dans le je m'en fous ko ɗum yakki Sénégal tu te prends pour qui est ce que ana andi ko mbaɗɗa ɗo ko ko min mi wino karfa chef je vous en prie au moins ayi bon soppa ha c'est sûr ko mbo heɓ autorisation non sinani ma mbo immara ko tan mbo soppa ladde nde mais même ça les arbres qu'il a détruit là ayi ɗum ko mbo soppi ɗo ko ɗum wiire eeri est ce que an ano yii eeri jo e nder nde ladde ano yii eeri lardagal legal ko eeri mbo soppi ɗaɗa ko bani ɗo ko duuki ɗo ko ɗuma ko hono ɗum wara a yii eeri jo ɗo nder ɗumatinɗo est ce que a yii eeri voilà mi yiyani ɗi majja mais hunde yo ɗi jogui lawol est ce que on lamdima mbo ko mairie waɗi mbo autorisé ko mairie okkimo dulaɗo mbo soppa ko mbo okkima an par ce que de toute façon ɗi jogui procédure anda omo jogui papier ji hoole baban accirno nam papier ji ko autorisation baban mi jogui a yanoro mairie moɗon to ko maire o okkima ɗo copparani ɗo min mi weldani e maire o ko ɗum no woni probléme o par ce que ko ɗon woni probléme o pour lewoya pour keɓa guesa walla pour cinca saare ɗi waɗi lawol ngol poɗɗa rewde conseil o deni mbon andi o ko naafiki o waddaniɗam foore o a haala ɗum hande a yahiɗo mairie moɗon to han ɓe mbawama okkude nokku
ɗo ɗum andi tamna ko laamu ɗum tamna ndi leydi laamu ɗum tamna ladde nde kamɓe tamna ladde nde il faut kala ko respecten e gon sengo kala ko mawɗaro waɗoyde waɗa wi ko babam sinci ɗo ko min woodi ɗo ndewaro commune moɗon to maire aussi okkima haɗani ɗon de a yaha kala ro conseil départemental ana ron faala soppu leggal nde ɓe gokkama autorisation haɗani ɗon noon kala de chef o ɗini est-ce qu'il a reboisé déjà dans sa maison même? hay mango yalaɗo mi soppi fof mi darniɗo nde o ko soppu on latata on lanni kala joni chef non andi affaire dandugol ngol chef ɗo min mi sikko a hettini kam rowani min jahiron nous les jeunes minen jogui ɗo ASC minen ASC amen voilà minen ASC amen wona jougol ballon tan min gonan ɗo min mbaɗa reboisé e kala voilà min mbaɗa reboisé école ji min mbaɗa reboisé e beddaji e donc si minen mbaɗa ɗum ha mawɓe kala poti min wallude temi haalna jeunesse o kala hunde woorere reboisement min mbaɗan tan min kaɗan ɗo reboisement minen mbaɗi pépiniére ji hande si wiyama terrain natina recette ji ha mais pépiniére natina recette ji mbiɗe mbaɗi pépiniére minen jeeya goral 300 1000 francs à 2000 mais ɗon tan ko source de revenu Le repiquage, est-ce que tu connais le repiquage ano andi ɗum nde ladde nde copparade ar viens là ay ngal ngal liɗɗa ɗo mum ɓe puɗi ɗo ayi ɗof ɗo goren ɗof ɗo eyyi ɗof mi ɗoofa wona ayi eyyi aɗa andi ko ɓiɗɗo duuki wonde eyyi jaaha turoya ɗum dula goɗɗo a waɗi repiqué a watti leggal an kala waɗi repiqué artuga on tampi a nani ko mbimami ko ɗum woni solution neɗɗo yo neɗɗo si a soppi leggal goral ano fori tourde leɗɗe ɗiɗi ha dari ha nayyi ha jowi ɗum woni droit kono noon an si Allah jaaɓi wona ɗo kadderen ni way ko lumarelan alme ala yaafo woodi ko siko ɗum naɓatalankol da mi yata yaaforan atanela mi nucca oɗo yaafo seeɗa min mi haaldane e conseil o sana minen sukaɓe minen jogui wulirango e sengo mairie ji ɗi ha autorité ji ɗi bisimilla si ɓe mbaɗa lotissement ha noɓe ɗaltu baye ɓe mbaɗa lotissement ha noɓe kenɗin laabi ɗi tigui yimɓeɓe mbawa tudde leɗɗe ɓarongol pourquoi pas laabi welengaraɗi mbaraki turede walla laabi sincan tunturun ɗi voilà espace vert ala donc ko gonga moon jeune ji ɗi e GPF ji ɗi minen pi minen nangodiri o ko président woni hikkamɓe komin mbaɗi programme e komin natta e ladde e kala leggal ngal min tawi ndungu ɗum toɓiran min mbaɗa repiquage min ɓaŋa puɗɗi gonɗi ɗon ɗi ala mboni anda colli ɗi koye dow leɗɗe he mbalta ko ɗi ñamata koko hen ɗi culta ɗum te poƴƴe ɗe ko hen kala puɗɗata a ɓawa he ɓande cottina par ce que o Allah sikku han Allah yiki ko an toɓantani ko fiiɗe leɗɗe waɗi ha Allah yiki toɓa e kulle ɗe anda ɗum bone nde ne batta nde Allah toɓananima andi ɗum e dow ɗum kala sa wellugol haala o komo haali ɗo ko sa par ce que minen kala minen ɗo tami groupement des femmes par ce que mi woni présidente amen o ɗum ɗo kala minen kala min darto hikka si ganduɗan si ndungudu yawri e jaam andi leɗɗe mi wawi tudde min rosa ɗum ha ɗe mawna si Allah jaaɓi minen waɗi on ɗum promettre si Allah jaaɓi voilà merci mais attends an min ha joni ko emi wonɗa mi jaɓanima wimi mi nucca ɗo o mi sikko ala ɗum ɗo okkumbo nuccuɗo joni nuccaɗo wona c'est ça le malheur nak nuccaɗo ayi ɗo piiɗi waɗi ɗuma a hurdaki nucca ko wiide faux de bouche ko ɗum pi ɓuuri bonde jayngol ladde ɗum pi ɓuuri bonde ɗum ko suma piw suma awdi suma leggal suma ko ɗum pi ɓuuri bonde minen ɗattinama wuya aɗa nanga ɓalewal andi joni onon min mi faami on joni mi watta acca on y va allez ala so ma jotteren ɗo bureau to ma jotteren ɗo bureau non attendez d'abord mi lamdoroni o an ko hoɗum woni utilité leggal ngal bafoye soppiɗo ngal ɗum woni eeri hoɗum ganduɗa eeri ki eeri ɗo wawande ɗiɗo ma siɗi wonde e yamɓirta ki lekki te kala nayi ɗi kala wawi ñamde poɗɗe ɗe awa joni coppolngal leggal janggo horo keɓoyron ko jambira ɓiɗɗo ma o andi komi alano rapport waɗi andano kono joomi andi yafono leɗe jang ata fulga
sont chargés de constituer le stock qui puisse permettre de faire les préparations, donc le stock de bois. Et de l'autre côté aussi passe au défrichement de nouveaux champs. Cela aussi constitue un problème. Donc c'est cette problématique qui a été posée. Donc les méfaits donc face à tous ces méfaits quand même, le défrichement, ils ont pu ressortir que le défrichement quand même est organisé. De l'attribution de la parcelle où vous devez faire l'activité à l'autorisation de défrichement de la mairie jusqu'au conseil départemental, jusqu'au paiement des taxes. Et d'autre part aussi, ils ont eu à interpeller les collectivités locales dans les lotissements, dans l'aménagement du territoire, de prévoir des réserves qui puissent permettre de constituer des espaces verts. Et d'autre part également, ils ont abordé le problème des feux de brousse parce que Bafodé, qui était en train de défricher, avait tout de suite pris une intention de brûler sa hache. Mais tout de suite, ils ont rebondi sur cette décision-là pour aborder la question des feux de brousse. Et enfin, l'autre dame qui était également en train de défricher a un peu évoqué les bienfaits de l'arbre parrain, le héri en plat. Et donc, c'est ainsi que c'est terminé justement ce sketch-là. Misalmini gouverneur, Misalmini délégation Mombo Ardio, Misalmini préfet, Misalmini monsieur le maire député, Misalmini population de Velengara, Bonikala Indemun et Yeto de Moudum, Misalmini maire Yidi le Porifo Denis. Mais le Salminakala, nos voyants forces de sécurité et de défense. Et population Velengara, on jarama, men jetti Allah e nelaɗo muɗum nde Allah tawtini en oɗo ñalowma hande o. Mi faala tan ciftoren, wota won tan tuhuɗum ko ñalande kafu. Ñalande kafu, wona ko en mbaɗanni kafu tan caakoɗen so en caakima tan huuɓi ko tuhete ko min ɗo wontani nogase jeeɗɗi tuhanteeri kitaɗe nogase jeeɗɗi miɗo tawe tuhaneji gilto département de Velengara, département de Yero Fula, département de Kolda ha département de Sédhiou. Mais ko mbaɗanmi attiré attention yimɓe ɓe ko heewani ɗo journée de reboisement waɗa duttoyɗa toon caggal mum duuɓi tati ma ɗiɗi yimɓe saare nde ɗo tutanoɗo ɓe mbima leɗɗe ɗe ɗinin. Et puis en général ko ɓuri heewde ko yimɓe ɓe mbaɗanni journée o tuta so tutama han nafoore nde naftorde nde ko yimɓe saare ɗo tuteteni ɗo goodi ɗum. Hay gooto ala tawaɗo journée duttoyiɗo toon wiiɗi ɓogga darkase maɗi ɓogga mangoje ɗo tutanoɗo. Min tuti he laale, min tuti he ɓoye, min tuti he jaɓɓe, tutama calyptus je e goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi. Kono min on ha hande mi settaki ɗo tutanteri ndi woodi ko jebbi hen. Mi wi'ani ala ko mbimi mi settaki par ce que haala ko laaɓat. Mi faala nanguiren nde ñalande no ñaliyande haqiqare ni par ce que wona ñalande nde ganduɗa ko ñalande feyta tan. Feyta o ko ma ambiance o waɗa kono noon paamen to nder haqqillaji meɗen o en posi sansude gurdam men ɗam. Gurdam ɗam neɗɗo si a yeehi ha a tawi jikku maɗa o saŋani so tawi ko a neɗɗo malaɗo a saŋasa jikku sondo noon a malaka si wona jikku camɗo joguiɗa a mayda e muɗum. ɗum noon ko molare Allah. So en kaltidirta gonga tan en kaltidirat fenade. ɗum noon en mbawta joɗorde fenade. hande jamanu oɗo wonɗo aduna o wonnono ko yañno ni han aduna o ɗi ɓitto sabuna yimɓe ɓe ɗi ɓeydo
leydi ndi ɓeydaki ɗo Allah hanuno ndi ɗo fahin ko ɗon ndi yarata ni te onon gandi enenin ɓeydo soglaji ɗi ɗi ɓeydo yimɓe ɗo ɓeydi yo soglaji ɗi ɓeydoto ladde nde wona cikketeɓe jakkata ni ladde nde ɓe jakkata ni ladde nde il faut ko ɗon kala leera par ce que coppugol kembu coppugol le maire l'a dit tout à l'heure menuisier ɓe so tawi ɓe dewi lawol exploitant forestier ɓe dewi lawol ɓe coppiri no haniri ni heno ɓe birani techniquement ladde nde mande wonɗo ha tantu taniraɓe meɗen tawoyande ɗo mais so woni ido woni mono kala mbo ala ligge kala femti to ladde to ɗum ko caɗele wonta enen pi en keƴata to ladde to enen pi en keƴata to maaje to enen pi en keɓata e guese he haalama ɗo haala défrichement neɗɗo yo andu défrichement o vraiment ko yakkanto hulɓinigo e nder ladde par ce que hande ko huusiŋaji e tracteur ji demrete enen gandi noon ɗum si wona ɗo ɗaati wawata liggade donc ko ma nokkure nde ɗaata ɗin défrichement ji ɗi muusi so wonti koto coppugol ladde to taw ko coppugol kembuje kala ɗo mbiyeɗa ɗo foti soppude rotere nde a soppiri ɗon a suptima leɗɗe ɗe poɗɗa soppude ɗe a rentima ɗe mbiyeɗa gaccaɗe a renima maaje ɗe a renima beeli ɗi a renima paraji ɗi ladde nde ɗi jogui chance sur 180 o ladde nde ɗi wawi dadde mais nak si en mbaɗi fummula ala ko waɗana attention naariya nangi yimɓe ɓe wasde reynade nangi yimɓe ɓe e mbi kala probléme ji meɗen ɗi fi caɗele ɗi koto ladde to deglata donc ladde nde en gaynande ɗo nde fotano gasde min noon mi jaari yimɓe ɓe ɗum ɗo koko wowa haalede ñande hen goɗɗo meeɗino wiide est ce que ha joni ko e phase de sensibilisation gonɗen hole ko en potino ni natude e phase de pratique par ce que ha hande tintinde yimɓe ɓe gila duuɓi capanɗe nogas yimɓe ɓe ɗi mbaɗe sensibilisé ɗi tintine ha hande koye phase tintinegol kaɗɗen ha e mbaɗani avancé mais mi tori on musidal tinnoɗen mbaɗen avancé par ce que nous sommes sérieusement menacés les maires et les autres nous l'ont dit ici certainement les techniciens vont revenir à de plus larges explications mais vraiment aduna o pi hay human binneɓe ɗi gandi aduna o waɗi menacé on jii asamani o wowno tobde kono ɗo ɗo wonɗo ko mbonin si'a ko si'anni ko cimte keɓeten ni ɗo ƴiwa ha yimɓe cikka hande en giloyat kono waɗa baadoñ ɗum ɗi hulɓini il faut ko yimɓe ɓe tesko ɗum il faut ko yimɓe mbattana ɗum haqqille so tawi on jii to ladde to ɗi waɗe ko wona noon mais maire ji ɗi conseiller ji ɗi jargaji ɗi population ji ɗi no gimbuɓe daroɓe calo ɗum wona gonɗo to ladde to ɗi soppa yo wondi e kaydi wona joguiɗo kaydi yo jogui kaydi lawlundi il faut ko yimɓeɓe kala ganda ɗum hande jangguɓe kuɓata e nder cae he nodde kala kaydi ndi coɓi ɗon kala mo coɓi ɗon ɗi waɗa ko wona noon nodde bawoɓe on laɓɓinande haala ka ɓe mbiya on kaydi ndi ko ni heni ɗum ɗo ko ni heni on tuma gandon si jommum ɗi jogui droit wadde ɗum si ala droit par ce que wona piiw waɗa agréé no liggoto ladde to il faut que ça soit clair wona coppoɓe ɓe piiw goni coppoɓe mbaɗaɓe agréé joguiɓe document ji ɗi coppa ɓe ganduɗa eaux et forêt ɗi andi ɗum collectivité locale ɗo ɓe coppirani ɗo ɗi andi ɗum par ce que ɓe foof yimɓe mbaɗaɓe agréé ɓe ɓeni gandi ɓe il faut que les choses soient claires wota goɗɗo jooɗo tan wiya a ɓe garɗo yo hollanma ɗo kaydi tan wiyama ɗi jogui kaydi huuɓi non kaydi hoɗum ɗon j'attire l'attention des parents des populations mbatta noon ɗon yiila hay siko goɗɗo jiiɗon ɗinin ɓorni toni maɗini foti ɗo wonde to ladde to ɗi waɗa ko wona noon mais vous êtes aussi des citoyens vous avez le droit de vous enquérir vous avez le droit de vous informer vous avez le droit d'être clarifié donc soyez vigilants prenez vos responsabilités il n'y a pas un endroit au mètre carré dans la forêt où l'on peut faire une semaine sans qu'aucun des éléments de la population quel qu'en soit son rang ne puisse vous voir là-bas wasata goɗɗo yiyamma hayso a soppini ɗo balɗe ɗiɗi dula woda jiiɗoma no ɓen jaaɓe jiida e autorité ji mumen ɗi ɓe gaala ɓe mbaɗa signalé gonduɓe he laawol ɓen kulani yiyede par ce que ɓen ɗi ganda he won he ɗum noon musidal ngal ko ɗum mbinomi